Je m'appelle Souleymane Dia. Je suis le directeur de la promotion et de la protection des groupes vulnérables au niveau de la Direction générale de l'action sociale au ministère de la Famille, de l'Action sociale et des Solidarités. Pour revenir un tout petit peu sur l'objet du CLD de ce jeudi 20 novembre 2025, il s'agissait déjà d'une mission conjointe de supervision des interventions de l'État du Sénégal et des partenaires techniques et financiers, notamment la DAO, qui accompagne le gouvernement du Sénégal dans le cadre de la gestion des anciens villages de reclassement social. Rappelez tout simplement qu'au Sénégal, il avait été identifié 9 villages de reclassement social au niveau de 7 régions du Sénégal, parmi lesquels l'ancien village de reclassement social de Djambo, qui se trouve dans le département de Podor, dans la commune de Guédé Village. Donc, ce qui nous a amenés ici, comme je l'ai rappelé tout à l'heure, c'était de rencontrer toutes les parties prenantes qui interviennent autour de ce village de reclassement social. À cet effet, nous avons eu à rencontrer le préfet du département pour échanger avec lui, le sensibiliser sur le contexte post-abrogation de cette loi, mais aussi nous avons rencontré M. le sous-préfet de l'arrondissement de Gamadji-Saré, M. le maire de la commune de Guédé Village, mais aussi les populations du village, de l'ancien village de reclassement social de Djambo, mais aussi on a profité de cette opportunité pour rencontrer et échanger avec les services techniques, comme le service technique départemental de l'élevage, de l'agriculture, de la pêche, de l'éducation et tant d'autres services techniques. L'idée, c'était de faire d'abord l'état des lieux, de sensibiliser les communautés sur le contexte post-abrogatoire de la loi 7603 du 25 juin 1976 qui avait mis en place les villages de reclassement social. On a eu aussi à échanger avec toutes les parties prenantes, à faire l'état des lieux, à les sensibiliser, mais aussi à faire le plaidoyer pour l'accompagnement de ce village de reclassement, l'ancien village de reclassement social, qui est devenu depuis le mois de juin 2023 un village de droit commun. Être un village de droit commun, cela veut dire tout simplement qu'il faut restaurer l'espoir, parce qu'ils sont devenus un village qui doit s'ouvrir, n'est-ce pas, au niveau des communautés environnantes, mais aussi au niveau du reste du département et de la région. Il fallait aussi travailler sur la résilience. C'est dans ce cadre-là que le gouvernement du Sénégal, en termes de mesures d'accompagnement, a eu à élaborer un programme de résilience des communautés affectées par la lèpre qui intervient dans les 9 anciens villages de reclassement social pour un coût de 7 milliards 200 millions de francs CFA. Et c'est un programme qui, dans sa composition, est un programme holistique, c'est-à-dire qu'il y a des axes d'intervention sur le plan du renforcement des capacités techniques, mais aussi sur le plan du renforcement des capacités économiques. Mais ça ne se limite pas tout simplement à ces 2 axes d'intervention, mais nous avons aussi tout ce qui a trait à l'éducation, à la santé, à la culture, mais aussi aux autres aspects de la vie, n'est-ce pas, courante. Donc c'est dans ce cadre-là que nous avons eu à échanger avec l'ensemble des parties prenantes à l'occasion du CLD d'aujourd'hui, où on a partagé l'état des lieux, les résultats, les constats, mais aussi les suggestions et recommandations de la mission conjointe de supervision. On en a profité aussi pour faire le plaidoyer auprès des autorités administratives, auprès des autorités territoriales, mais aussi au niveau de l'ensemble des services techniques qui interviennent dans le département pour qu'ils puissent accorder une importance capitale à ce village qui, naguère, pendant plus de 40 ans, a été confiné, n'est-ce pas, sur une superficie bien déterminée, et aujourd'hui, le contexte a changé. Donc c'était ça l'essentiel de notre mission ici au niveau de Podor.
Hassan Seydi Sall, adjoint au maire de la commune de Guédé Village. Min jaɓɓino ɗo ko délégation gummi de Dakar no wonde ministère de l'action sociale et ministère de la santé kañum e partenaire mabɓe biyeteɗo DAW ɓe garɗo noon wallidirde min wiite ko dusdirti e wandiraɓe men hoɓɓe Gurel Komi. On gandi ko village mo ganduɗa ko darnanoɗo gila ko ɓooyi ko ñaw mbiyetengo baras woduno joni noon ñawngu presque natti. Laamu ngu no waɗno loi en 1976 loi o kañum réglatno holno ɓe kufirte. Hande en 2023 loi o ɗon koko itta village o artirama, village uji baɗɗi noon foof e nder Sénégal gartirama comme no village uji teddiɗi. Heddi noon laamu ngu ne ƴetti programme 12 ɓe haaɓe ɓeydo wawde yantude e rendo ngo. Ɗum waɗi mission o ari ɗo, mission o ari noon yettudi e men. Hande noon sous préfet waɗi convoqué CLD o wonno ko ƴewde Kuccam caggal no loi o waɗa hankkadi eɓe naati e wonde village uji comme no goɗɗi ɗi holno ɓe ballodirte haaɓe mbawa nadde e rendo ngo ɓeydade joftirde e rendo ngo. Ɗo ni ala probléme par ce que Gurel Komi way kono village uji goɗɗi ni bantunaɓe toon ene jangga toon ɓiɓɓe men ne jangga toon kamɓe ɓiɓɓe mabɓe ene jangga Bantu kamɓe fof soɓe ndendi kadi ɓe janggoye tareji. Ɗum ko wiide tan banggal jokkodiral ngal e jordodiral ngal e hakkude e rendo ngo ɗon ala probléme. Ɓeydade tan dolnude ɗum ɓeydade kadi wallodirde kadi e kamɓe communauté e wallodirde kadi e hoddiɓe mabɓe holno ɓe ballirte e programme mo laamu ngu ƴetti ngo ha wawa liggeyde hen gueɗe payidinɗe tottoje wuuro ngo ha ɓeydo wawde réglude probléme aji men ko wayni kuɓɓam ko wayni jokkodiral ko wayni ndema ko wayni école aji ɗi holno ballirte ha kalsuji ɓeydo liggeyde ha ɓeydo fayidinde. Ɗum ɗo renninno min ɗo hande. Luural ala ɗon mataw no haaldani ni tan wayi noon kono luural ala ɗon keɓe ligguidirannoɓe tan. ɓeyno joguino hen ɗon guese Gurel Komi ne jogui ɗon guese bantunaɓe ndeme guese Gurel Komi comme Gurel Komi naɓe ndeme guese Bantu. Mataw ko haalka tan yaari noon leydi kadi kalno memɗa leydi tan projet o ari aɗa anki yimɓe foof araniɓe ko kamɓe aɗa anki Bantu aɗa anki diwanu foof probléme luural watta ɗon ɓe mbi jiltoɗo mbo walde e jiltoɗo ɗo waali luural Ould Sour fotani ɗumen rendinde. Ɗum mbeɗa sikki tan nandiral ngal koko woodi heddo tan ko ma wood hen gueɗe deglaɗe ɗum kadi wona ɗo réglete ko e jolle goɗɗe inchallah. Ko mbasiytomiɓe tan ko programme o addama ko 7 milliards 200 millions ko guuri jeenayyi mbaɗe no Gurel Komi ni ndendi ɗum. Enen holno mbatten enen e Guédé enen gueɗenaɓe fof poti hen darade holno mbatten ha mbawen naftirade kalis gaddaɗo ɗon. Min lelnen projet ji taw ko jumtuɗi taw ko baɗɗe fayida bawɗe naftude wuuro ngo nafta kadi hoddiɓe ɓe nafta diwanu foof. On wasi tan mbimam yooɓe mbaɗa feere noon eɓe nandira ɓe balla min minen mamin dar hen komin poti hen darade sous préfet ma dar hen foti darade e kala momin gandi bawɗo wallide min ha deƴere wawa ɗon wadde ha nandiral wawa wonde so nandiral waɗi tan heddi ko fof ne wawi arde. Suivi ko action sociale wonko arata komin jeeyi minen commune wonko arata kadi e service état ji action sociale min majjidirani ko service technique ene liggodiri amen kala keɓe mbaɗi ko presque minen mbaɗi minen kadi komin département de l' état anani état ko itti mbawa ko mum totti amen ɗum waɗi majjidiral ala ɗon. Donc suivi o so mbaɗi suivi way kono minen mbaɗi suivi ni minen somin mbaɗi suivi way kono kamɓe mbaɗi suivi ni min jokkodirat tan ha wawa réglude ko. Merci. Bandiraɓe mi salminimon ɗo min mbiyetemi ko Amadou Mokhtar ɗo min woni représentant wuuro Bantu ngo hande jonde hande nde ko sous préfet wonɗo ɗon ɗo convoqué yomin garɗo kene minen action sociale e DAW e Gurel communal fof e Bantu min gari ɗo tan hande hawrude ñalawma sowona weltade so mbiɗa welti hen tan par ce que ko haala ko fof so tawi waɗama appliqué kamman kadi ma ɓuuɓnu ɓerɗamen minen fof min jiito hen koyemen. Alani Bantu waɗa créé en 1550 waɗi ɗum créé ko Samba Lali Dula mo duune Bantu woni ko e banggue maayo
ga ko gallaɗo wonno ga ko gueɗe village naɓe konno ga ay hande sa ɗeɗɗima e mbantu ƴiyal sa yi samalel duulamo duuna mbantu ƴiyal ngal yiwa cangol nen hakkude gural komi e mbantu ɗo cangol ngol ko Abdoul Sidi kañum hawrano e camaba jeeri dusere ndewe mum o wone riwande ɗum dusde omo wadda hen ten ha cama ba yottuɗo ne ɗum woni cangol ngol cama ba wimo womi rokkuma gandal kawri hen awguel wadere wonno ɗon o wimo futuro yoni gara metta ɗon salla gurma joɗɗo on ari wettuɗo salla gurmum jooɗi ha gaari jinen ndi ari rokkimo gandal wimo ma wuura ma yaka lani ɗum waɗi Abdoul Sidi ne jibina kala wolde ɗo ɓe jano kamɓe poolata bon bref mi ruttito caggal leydi ndi ko leydi Bantu leydi arɗo Bantu e arɗo Guédé Sidi woni Bantu kuɗeje jewni galla woni lamtore Guédé e arɗo Bantu kamɓe ko famille goto kala garɗo ɗon ko arɗon e lamtore gaddi ɗumen ɗo kamɓe fof noɓe gari arɗo ko moƴƴo wonno yimɓe ko yimɓe fof kodda e mum jambo subalo ɗo woni ɗo kologal nan ɗon wiye Saɓi ko Abdoul Sidi rokkiɓe arɗo Bantu kologal nan ɗon kologal Safal ko Abdoul Sidi rokki ɗum tehele ɗe tehende yaaji tehende atiye tehende taginit kamɓe fof ko arɗo Bantu rokkiɓe leydi koɗi ɗon nden fof koye Bantu Bantu haadi tan koye Guédé haade Beele haade d'école wuuro wongo alano ɗon joni noon répartition waɗi guure fof hankkadi ɗenɗam ɗam gari koddi hen nden Abdoul Sidi ko sehil tubakoɓe wonno ɓiiko arɗo Boubou ko chef de canton wonno on wimbo mbeɗa jogui sehilam tubako mbeɗa yiiɗi dokka ɗum ɗo ɗo foti o wi min waddata e tubako Abdoul arɗo Boubou rewimo ha yiiwo Touba o wi hol tubako yiiɗi wadde yummoɗa e ndeɗa tulde woni tulde wuuro komi nde tulde woɗere nde ko ɗon rokkono tubako tubako ko ɗon funtin a wi ɗon nate a wi ɗon duɓɓi a wi ɗon tene foof ala ko awani ɗon wanno ɗon ko guesa bukki ga ummino ko guila gural komi ha yetti Balal lestareji foof ko bukki wonno toon tuba ko yimɓe garanno guure ɗe fof garanno ina cufa ɗon bukki woni koto yeehi ha ɓooyi o waɗi falo gaɗa maaɗo ñalbi jeguesnaɓe garino bonno ɗo o felli ñalbi jeguesnaɓe mbi arɗo noon hankkadi ɗum ɗo wonti probléme Sidi Hammadi e jeguesnaɓe mbaɗi katumeji mumen egginimo ɗon o yalti guila nden ha ñalawma ala fof mbiya o nani maire leydi ndi woni ɗo action sociale totta leydi ndi wiya yo jim leydi ndi nde action sociale jimini guurel komi ko village de lépreux woni ɗo ɓen de lépreux en garande ko Ben Madi Cissé addi ɗum ɗon arde koye Abdoul Mahamed docteur Hammaɓe tawi ɗon baba mbiyam mbaɗɗon ten wuuro ngo baba men Abdoul Mahamed mbino kesso wiya Bantu lépreux jinniro wuuro ngo Jambo lépreux ɗum addi Jambo lépreux koye nder Bantuɓe koɗi lépreux ji gonnoɗi ɗon feccere hen maayi heddi toon hannde ko ɗiɗo walla tati tandiraɓe mumen ɗum ne ko tandiraɓe mumen keddi ɗon kono ɓe fof maayi heddiɓe wonɓe ɗon ten ko Bantunaɓe sukaɓe mabɓe kala hannde gonɗo ɗon ten e guurel komi kaare muɗum koye village Bantu ko Bantu yoɓata impôt guurel komi wona village mbo yoɓowo impôt kamɓe fof ɓe jaɓata koye Bantu impôt hay goto e mabɓe yoɓata impôt bañ goɗɗo sona e Bantu kamɓe fof koɓe Bantunaɓe minen jiidi baba leydi ndi noon waɗi joni hankkadi daw ari ina walla ɓe tawnini walla ɓe e leydi ndi kamɓe Bantu ndendi leydi ndendi jaam ndendi fof guenal men ko goto tawna minen lawkoɓe ubbitanoɓe galama toon Bantu wonno heddiɓe fof guenal men goto kamɓe gubbite min jiiɗi ko yo jaam won hakkude men deejere won hakkude men daw so ari ɗon kala kono waɗɗon financé yoɓe jiita hen koye mabɓe kono minen yomin jiita hen koye men guesa sono waɗe ɗo mairie no woodi yo daw rewo mairie tottaɓe kayitaji wiyen koɗiɗo hoɗorde hay goto hattake hoɗo leydi ndi minen fof nden min de sinno ko sagam eko saga amen minen hannde Bantu minen fof komin gotum tomin gumno ɗo minen kirtotto minen gottoto minen mbaddata carte so maayi ɗo maayi ko minen ɗumin minen fof ndendi jiidi sago hannde ko welama mawɗo e am so tawi ɓe jaaɓi kay ko wiya ko minen min jaaɓi ko wiya ko minen fof min gon goto leydi Bantu wona ɗon tan woni ɗo ɗon ha gayow fof ko Bantu ma wonde milliers d'hectares nen toon nden ɗen guesa kam ko mbaɗa répartir goto fof nani guesa kono so daw ari minen fof min mbaɗa aménagé min nden minen nde min gonno nde ɗon e Bantu komin waɗnoɓe liste amen 26 galle min puɗɗi tan guila e Malal Samba ha heeɓi galle bari en Demba Sukar en ɓe woni wattidiɓe arde ɗon min mbi sen keeɓi ɗum ɗo fodde 200 quelques hectares so waɗama aménagé kala carrément heeɓa hen kadia kono noon tan ko noon tan kono noon Allah e wonde moƴƴo hannde Allah waɗi hen sutoro amin belti hen amin jetta noon action sociale e daw e sous préfet o no ɗowirni batu ngu e service aji technique garnoɗi fof Allah jarama jarama kono noon ko haala ko yo waɗa appliqué yo waɗa appliqué noon ñu ngi leen di nuyu di leen gëm di leen sant tey ñu ngi fii ci Gamaji Saare
ànd ak ay kilifa yoo xam ne ñu ngi jógee Dakar Thiès feneen ak feneen surtout nag service action sociale yi nga xam ne ñu ngi fii ci département de Podor am na ñuy jógee également région de Saint-Louis am na ay sunu kilifa yoo xam ne ñu ngi jógee ba Dakar ñoo xam ne direction générale de l'action sociale ànd ak ONG daaw nag bi nga xam ne yàgg na liggéey ak village yu reclassement social yi li leen fii taxoon ñëw moo di maanaam ndaje ñu tuddee CLD comité local de développement ngir taxaw mboolem li nga xam ne mu ngi aju ci village yu Jambo yàlla dimbal nañu ci njiiteefu sous-préfet liggéey nañu ak population yi ak service technique yi ak délégation boobu ba lépp yemb na waxtaan bi moo doon nemmeeku li nga xam ne moom moo nekk ay jafe-jafe ngir village bi mais également li nga xam ne buñ ko defee village bi dina gën a naat gën a bokk ci li nga xam ne moom mooy tund gi ak commune bi ak département bi ak région bi ak Sénégal ci boppam. solo ndaje bi moo doon ginnaaw village yooyu am na loi boo xam ne 76/03 moo leen tënkoon ndi xeex feebar bi te loi boobu dindi nañ ko depuis 2023 léegi nag ñu war a sóobu ci beneen nekkin bu bees dañu waroon ñëw waxtaan sensibiliser maanaam gindi nit ñi ci dindi bi lan la wund ak lu mu tekki ak lan la nar a indil nit ñi ci wàllu maanaam ànd bokk mais également liggéey ci seen gox loolu moo taxoon solo boobu maanaam ñu def ndaje boobu loolu mooy solo bi dëgg-dëgg sensibiliser nit ñi tamit gis-gis bu ñu doon gis ci village yi maanaam tuddee leen dëkku malade loolu amatul te mënutul nekk ndax village yi feebar bi moom moo leen di ñoom ñoo indi feebar bi mais feebar bi dafa dab ñenn ñi ñu indi leen foofu ginnaaw loolu nag dem nañ ba feebar bi léegi amatu fi kon ñoom dañu war a dellu ci seen sago bokk ak ñëpp ànd ak ñëpp jàmm ak salaam. li ñu tënk moo di gis nañ ubbeeku ginnaaw bu nit ñi gindeekoo ubbeeku bu jógee ci waa Jambo gindeeku bu jógee ci waa Mbantu gën a xam lan mooy seen wareef ci jëm ci waa commune bi xam nañu léegi fan lañu war a taxaw sous-préfet tamit gis na ne am na loo xam ne buñ ci paree moom dina ci sóobu ngir yombalal programme yi nga xam ne ñu ngi leen di tudd te yooyu yëpp daanaka action sociale moo ko nar a dékku moo ko nar a wéyal ànd ak nag ak partenaire am bi nga xam ne ci dëgg-dëgg yàgg na fii te mu ngi liggéey bu am solo mooy la daaw mi nga xam ne sax fi ñu toll ni tembe mu ngi gunge maanaam village Jambo bi ak yeneen village yi ci wàllu benn programme bu bees bu tudd résilience ak sécurité alimentaire. kon caggal calminali adduna min ɗo hannde ko yewtude ko faate gurdam ngoɗo wuuro wiyete ko Jambo Gurel commune wuro ngoɗo jeeya koye guure ɗe ngannduɗa waɗino saaha laamu waɗi feere ngannduɗa ma ha kamɓe ɓe woodi ɗo koɗi saabu on sanga ñaw manggu ngu woni mboros ene hewno e leydi ndi kadi alano safara il faut yimɓe ƴette e guuro men parne e guuro goɗɗe mbete ngannduɗa hoorema kañumen mbawa safrede duuɓi kewɗi ndewi ɗon caggal ɗum ɗon laamu ngu yiine ɗum hankkadi foti ko ittede saabu ñaw ngu andama ne safre kadi ne safre taw ngannduɗa hoorema addani hay caɗele goto wiya noon joni hankkadi ɓari way noon action sociale mo ngannduɗa kañum jogui guure ɗe ƴetti programme kesso pour ngannduɗa ma walludeɓe haaɓe jalta e ɗeɗo caɗele kadi haaɓe ndenta ɓe gona goto kamɓe hakkude mabɓe e yimɓeɓe ɓe koddiɓe ɗum ko adi ko ɗiɓel ngel woni ɓeene pamne wonno ko natti wodde potani ƴewde yimɓeɓe no ƴewranoɓe adanni kadi ko joga e leydi ko joga e ngaalu ko joga e yimɓe ɓallitoɓeɓe ɗum fof kamɓe mbawi ɗum rendude ko ɗum tagi ngannduɗa hoorema oɗo programme e ndeɗo darde dara hannde e jikkam ma tabit saabu ko Jambo jogui e leydi ko walla diwan o ko jogui e leydi ko yimɓe fof ne kejji hen hayɓe jeeya ko ɗon ne kejji hen won leyɗele goɗɗe walla guure goɗɗe ɓuuri famɗude ko jogui hatta ɓen ngannduɗa nan kuufi arɓe ɓe
walla wiyeteɓe ganduɗa ma ko joni garteɓe en kuufi ɗum ɗon donc ɓe so dañi ko foti ni yimɓe fof ne kaƴa hen wiya ɗo ko hay goto wiyani jiiɗa wuddude goɗɗo o hay goto wiyani wawa liggorade goɗɗo o goto fof wi ko kañum yo won ko totta taw ko totta ko ene wona nafoore muɗum e ɓesgu muɗum ɗum woni mantunaɓe ko kaali ɗum woni ko gurel communal kaali ɗum noon wadde ene jogui jorto wonde janggo e jaam so programme ɗi gaari ene wawi renninde to ɓurɗen tengtude ni déjà kamɓe hakkude mabɓe eɓeɗen jadira kamɓe guurde kamɓe gondi ɓiɓɓe mabɓe jangguirta e jangguete ɗo kamɓe foof kadi rewɓe mabɓe e sukaɓeɓe gondi on sanga ko leydi tan aɗa andi ene faayi kala nde haala hay sinno ko hakkude neɗɗo e neɗɗo tan addata hay saji haaluji kono Allah waɗi jaam yimɓe fof pamodiri e kadi leydi ndi koye hettere Sénégal woni Sénégal gouvernement ji leydi kala wawi wonde ndiɗo leydi kaltendi ko Sénégal adduna ɗo yimɓeɓe hay janggo e jaam hay wiyeteɓe kañum jogui leyɗele goɗɗe Sénégal so dañi hen gandema haaji hettat saaha noon eko ganduɗa eɗen jogui hen tiitonde tewdeɓe ɗo o kañum woni directeur manam action sociale pawtuɗo e kala gonɗo e ganduɗa hoorema faɗede walla ganduɗa hoorema ene wondi e caɗele o heeɓi haalde e wonde ganduɗa hoorema programme garowo o ɗum fof wawi naworde ene wawi naworde formation ene wawi naworde affaire école o affaire ndiyam ɗam ene wawi ɗum naworde saabu programme o wona programme tan banggal gotal nawri ko fofoof noon haali fofoof kala caɗele ɗe jiiya tan ganama laamu ngu e ballodiral ngal ma ɗo direction kadi e pelle balloje yimɓeɓe e programme uji goɗɗi ɗi ma mbaw wallude ɓe ganduɗa mbata ɓe jawa ganduɗa yaltude ɗe caɗele mo salminimon mo juurimomon par ce que comme ɓoyde gurel komin Podor gummimi garmi gurel komin mbeɗa wonde tanam ɗum woni malade min gondi ɗo nete ha min mbaɗi tamate guerte tamate mo mbaɗi hen réussir mo dañi hen boom 9 millions probléme haala leydi ari hen minen jaaha ha joni sous préfet noddi amen ɗo yete action sociale e Daw pour min jooɗo min jewta min jewti min nandiri min kaali minen jiiɗi ndiyam moƴƴam minen jiiɗi dañde courant par ce que minen jogui sukaɓe janggoɓe nani les chefs de village min mbaɗɗo ɗo nete somin gummima kala ti neɗɗo yiiɗi yaade dal mi yoltoye hujju mum min mbawa yaade ɗon min joltoye hujju amen eyi l'union fait la force somin ndendi minen foof min cuuti min piyodiri ɓurata moƴƴude séparation o ala no wayi sinon boom bailleur de fonds ɗi no mbawi dogde yaha laaɓi mumen minen jiiɗi dal arde min liggo min jiiɗi yumma e baaba te omo mbawa men serdu so neɗɗo maayi mbantu omo jiyata men ɗon so neɗɗo maayi gurel komi kamɓe mbantunaɓe omo garat minen jiiɗi foof cuddugu en inde en foof goto amen foof yahate goɗɗo o tuɓo kodi aɗa andi kureji mabɓe koɓe mbiɓe kalifa ma Allah omo jeehi ma anda ko hande ma anda ko janggo mama tawoyɓe mi yiiɗa woppudeɓe kambine e weeyo ɗum waɗi mbimoɓe laamu ngu e action sociale e Daw yoɓe tinno mo tottuɓe toɓo koɗi mo tottuɓe toɓo ndemi mo gone jaam koɓe ɓesɓe mo jogui sukaɓe